on calminaama njuwaama on njettaama yeeɓiyankooɓe Pindi TV sugay mawɗo debbo e gorko min jogani on njettoo jogiiɗo ɗo fuɗɗiima laaɗo haaɗi sabu gilli mon e ndee ɗoo haalirde e ngoo ɗoo ayaawo hannde en ngarta e jeewte men gannde men gannde ɓaleeɓe finaa tawa ɗe tawɗen maamiraaɓe maamiraaɓe tawde maamiraaɓe mumen no keewɗen wiide nii mawɓe ngolli heen golle jooɗɗe baɗɗe fayida wona maɓɓe njehii yo Allah yurmaɓe yaafooɓe haarnoɓe aljanna wona mawɓe heddiiɓe yo duusungoo juut sukaaɓe kadi ɓe ngannduɗaa jaɓaani ganndal ngal majja ina njagge heen haa tiiɗi eɗen duwanooɓe yo Allah hokku ɓe wuneeji ɗii eɗen ngonni ɗoo e diiwaan Thiesa eɗen ngonndi e musidɗo men ceerno Sy mo ngannduɗaa oɗon nganndi on njiiɗum e Pindi TV kadi ko wonaa ɗum ko ko neɗɗo teskaaɗo jom wuneeji mawɗi no feewi caggal noon toon to Pindi TV to jeewte mbaɗaama mbiɗen en jippo e ndeer nokkuuji maɓɓe hee caggal nde njaaɗen e ndeer ladde nde njiiɗen leɗɗe ɗe gila e leɗɗe men hanki finaa tawa ɗe ngannduno ɗen en ngarti ɗoo e ndeer galle makko e suudu makko ngam yeewtude makko ceerno Sy ko ardi fof calminaa banndiraaɓe ɓee alhamdulillahi allazi bi nimatihi wa jalalihi tattimu ssalihati ad'uhu bi bismillahi wal masani wa ayatil kursiyyi zil ma'ani wa suratul ikhlas zi tamjidi wa faza man mata ma'a at-tauhidi wa man da'a bi zi 'ala al-yaqini yujib bi ma rama min al-matini mujibu ya mujibu ya mujibu faqbal du'a wa jallan qaribu en calmina mo ceerno joomi salmani mo mi joorima mo mi salmani dendangal yeɓiyankoɓe Pindi TV en calmani kala mbiwo mbimi e mbimami he en calmina khalifaɓe meɗen diine e khalifaɓe meɗen aada bisimillah a jaama caggal nde ɗo ladde yoolo mbere yoonde leɗɗe men hanki ganndaaɗe tawaade ko hunde baɗɗe fayida no feewi no feewi no feewi ceerno Sy hannde njiɗɗen naamnade koko faate tiimgal nde o nombo ɗe heewiide tiimgal wayi kono analyse wayi e docteur ni so tawii a yiɗii anndude rafi neɗɗo o hol sifaaji tiimle ɗe njogiɗaa alhamdulillah eyi ceerno Diop ɗum ko lamndal ngal cawrumi toontaade tiimal noon hene heewi façonŋaaji kono noon minen tiimgal minen ɓuro huutorde heen ngal ngal nganndaɗaani ngal min tawi maamiɓɓe heɓe kuutoro ɗum hay si tawi hine heewi façonŋaaji ɗimin heen nganndi no waɗi heen tiimgal ko lisdi wonata kono wonaa tan no nganndirɗen amara en buddan en alaa comme no kaaldiranno maami waɗi goɗɗum ko mbaɗanteɗaa kono noon hine heen jeyaa daaɗe jugu jugu jinne jugu meysa jinne njibinaami jinne tannaami naajoore yomi won dutal mal ngal caajal yomi waa lagde mi annda ko ñallee wuro mi ñallaa wuro mi annda kadi ko waali lagde ngaari jinne yaynanoomi jamaano walla yaynanoomi geɗe Abou Diop ɗum so a waɗi ɗum hene waɗi heen daande wootere alquran ko mbaddataa heen laysalaha min dunillahi kasifa ɗum alaa ndiga ko wirni a yeeso allah ɗum so a waɗi ɗum inchallahu rabbi ko heen fof ma ɗum waanamaa timtorgal ma ɗum laaɓ tos ɗum noon takata ngannda kadi neɗɗo o hongo senga ndewataa haa mbaawon wallandirde oɗo diwan yimɓe ɓee no nganndiraa ɓurano ko goonga kono gannde men finaa tawaaɗe nan ɗoon tiimgal leydi no ɗoon tiimgal ndiyam no ɗoon mbele aɗa huutoro ɗum tiimgal ndiyam mi en kuutoro ɗum ko heewi ñannde goo hino waɗi jamanuuji ɗi nganndaɗaani comme no paamirtaani hawa iya woli al anasirul arba woni nayi ɗee ɗe nganndanɗaani heen hoodeere neɗɗo nde janngate woni ma iya ndiyam walla turabiya woni lisdi walla naariya woni jaygol walla hawa iya walla henndu ɗeen geɗe nayi ko heen nganndataa neɗɗo o hongo senngo ndewrata hoodere makko kono minen a dow innde nde tan simin ndewii ɗum a inndeneene makko mamin nganndu o ko hongo baŋnge waawi yiyeede si ndeen fotii mamin nganndu kadi hono min mbaawi wallandirde e makko to baŋnge ngal tiimgal to baŋnge tiimgal leydi fulɓe no keewnoo kala ɗo joomum soppinii tan so tawi no yaha walla koye oto so jippiima tan waɗa ɓulli yiye jooni jooni haala jooni laatoo mbele ɗoon ndontiɗen gannde e maamiraa mooɗon alhamdulillah ɗeen gannde no paamiran no layran maami ni hino heen waɗi ko nganndanɗaani koko ɓooyi ko ɗum gila cosaan hay si tawii ustiima kono noon laaɓataa gasataa mukko alhamdulillah minen noon mi en heen tawi mi en heen doni kadi ko yoni noono mawɓe kuutoratnoo ɗum ko noon min kuutorta ɗum no paamirtaa a yehii lagde yiyii hino wonaa ko aan wonaa haalante kono a yiyii kono maa kaalanen musiɓɓe ɓe paama sabu affaire tiimgal ɗum wonaa ko nganndanɗaani koko wirni kono koko fo ɗum foti won ko laaɓti tiimgal lisdi tiimgal ndiyam tiimgal tiimgal daal koko yaaji kono noon alhamdulillah tiimgal ngal min tiimata ngal ko ngal laaɓngal tos sabu koko ronaa gila cosaan mbaɗa heewno yiide fulɓe no kuutoo tiimgal ndiyam so mbaɗii ko mbaɗatnoo ko on janngii tuutii heen taw ko horde walla lahal haa gasii
cukoyel dewel ngel humpitaaki gooko walla gooko mo humpitaaki debbo so tiimi hen wonko yetana haalan ma gona e firtude ne hewno jaalade melade golla dum men golla dum ko mojji dum non so men golla dum min kibbitat dum e ay alquran he waja'alna min alma'i kullu shay'in hayy jom men tabaarak wal ta'ala wi kala ko bindumi tan mi windi dum e ndiyam wadde hunde fof kullu shay'in ya'uddu ila aslihi hunde fof hibbitto ko e ciosan mum wadde ciosan hunde fof ko ndiyam dum non dum firtika sa hibbitima hunde to ko ciosan tutan ma yi dum mo dum won ko laabi alla non wi ka famin hum man yamsi ala badnihi kam andi ka yarata kosde didi wala ka yarata kosde nay wala hay ka ganda dum ala kosgal hedum fof ko ndiyam dum non dum firtitan ko neddo o ngurdam mum sa hen yaltani ndiyam neddo natat wot wadde non sika dum timana ka laabti go o jagga dum lesdi wala jagga dum ndiyam wala bokka gannadaani ko ko lesdi immi wala ndiyam dum non ko dum timle de gannadaani ko de ciosan ko de laabtudi kadi ko de gonga o do diwana region tiese ko sawndi dum na teska ko diwan jawdi ndarindi ndema e gayna kay aw fo hen bangi mayo geej ko non heewno andu mon mawbe be jawdi mabbe ndarindi ndi adaray wo tawa ala galle renaka ko gongan he wiibe ko ne be penganno wala be paddintino tawa gede mabbe gujjitaaki won beldena hedde modon wallahi no wodi hina wodi hina wadi hen ko gannandaani ko sika wadi dum an andi ko place wala bitik wala wuro wala jofnde insha Allah rabbi sika Allah haji njakko mijeta ko hay mijeta ko bonnandema haka yak nanma te kadi sika tawi neddo o jogorima jamfaade o yi'atama wala kadi cerde mo ko caloto so wi isi ir nangam e futi mami immo on insha Allah nyammo o wehndarat si tawi hina mala kono si mala kanon o yottata ko si yalti galle makko ko kala no way wadi dum arrivé dum non ko gandaani ko mi en liggo dum wona tan o diwan wona tan aynaabe kono mi en liggino dum kadi maccube Allah be kaldo be bay wonde aduna mi en golandira mabbe gila do haka inama caggal leydi ha fof dum non mi en hen jetta Allah ko mujji heewi jogido gande baade non taw ala kaptorde kadi wala njoptoji na anna joomu men mbele on ngidi jangulde njoptoji di ha gasi wala ala fof tu kal hen ko gandaani andi aduna kam neddo o ka saade jang gandal ya jangu fof nelaadu sallallahu alaihi wasallam wi ko yo on dabbu gandal haystewi on jaata hasin dum non dum firtitan ko neddo o kala ko anda tan way lorede hen dum non wadde andude hunde fof buri majjireed dum kala hen ko ganduda tan ma won nafoore ma sabo fulbe mbi taka kala ko boyda resde tan ma nyalaande ar fokla dum dum non dum firti ko kala ko neddo andi tan ma dum won nafoore mum siko nyalaande wala siko waxtu ma er hedum ar ko faté bangé den e kissal en kalino nana kalden ko jawdi fulbe den leji kewdi ciusan dum en jawata ko dum en ha tanke o do diwan kono joni joni o watti yawuji jawdi yette fulbe koyne mbade won gede mbele ko on celi jangude wala ko wiobe gandangal yata e dine ko dum saabi on gollata dum wallahi ko gongo kono andi dum fof sa yi dum henen heewi ko gandandani ko yimbe be jejjit kon ko wondo ciosan mu en be jejjit kadi kon ko gandaani ko kamen jeyno dum wadbe kadi ngari naati hen hene wa inaka ko nandi taw wona hene heewi be gandaani be naati hen kono salari dum ko formo o tan woni don isi fond o haydar ala don dum non alhamdulillah ko wati lekki biiteki wala ko faati denka dum na wadi lekki biiteki kohi na pahmirana mami kohi na wodi kahi na wodi den ledde didi ala ko di kori wat e ko faati wallu denka sik tawi dabbiride ni da dabbirtaade hene jeya ko di ko dabbate na pamirda ni wadi ko waxtu hedum e nyalawma hedum njaha ton nawara ka nawarta ko si tawi ko faati wallu denk no wadi ko ittete e kedde kasanke meda yafno e hala he ko dum baddata hen cioda dum e meselle e jayngi sa wadi dum insha Allah rabbi si tawi jabanima ma fahmu si neddo lotima dum dum ala ndiga ko wawi dum lor si tawi neddo wadi pour on waasa on bo wadi ma okkudum si tawi wadi pour yo neddo mar detaali won neddo basde sellu on bo wadi ko on la roytudum sabakam ma wa sellu si tawi neddo wadi non pour mar detaali ya ittudal an ka an watintudum ngurdam dum ko ka janga ko ka tawa hina wadi ka gandandani ko nendo ayina famirtani dum ni ko chondi kohi chondi kohi e cokki biteki warndonahi dum si tawi rentini dum ayi sada jato dum ko do nahnata a wadat ni ar nahna e lekete hada jato hada wada hine hen jeya sukkum mbokkum mbohum tahta layet hine hen jeya kadi bismillah faranding babanding nasaranding hine hen jeya
gede kewde mi wawa haldi dum do fuf kono dal med andi sik neddo wadi dum inshallah rabbi ma dañ den ko titko ten den ko si neddo daña dum dañani ndiga sabo nelaado sallallahu alaihi wasallam wi ka ngeloba hena sukka wi ka neddo demgal hena sukka ngeloba ha nata ander fayande wi kadi hena kono kadi hena sukka bani adam ha nana dum yanande wal iyazu billah dum non dum firti tan ko yimbe yobe gaccu hakkillaaji hore mabbe hena heewi ko neddo o wasi dañ e gurdam mum wana famdude arsuk ko wastaro tan hene heewi kadi be gannandaani be dañat wala sibi dañi dum darata ko wala hebi jaakor hena tassa dum fof ko mankede ndenka dal hidum woni fof saba neddo o ne julfu be mbiata balangani nam nefa wadde idi ko il faut o pewna banduma hak gannandaani hakkunde ma e arsuk ma hay ndiga wawa dum yakama hakkunde ma e cellal ma a ceerno gasani sabu won ko wona nder hen won jamde goni don den jamde ne holko den jahata eyi de jamde na pamirtani dum ko dum hayre ridanga dum wona ko neddo fewni ndi jamdi non ko dum geppaji idana di gannadani mawbe nawatno de hebe kunoyo wala hen waddi dal ka gannadani ko dum hareji ka hen dum itta ay lekitaji di sayi jida dum do ko dum wallu dani ki hat kono dum do ko wallu lawjudi bandu e denk ko dum tan dum yahat dum si tawi neddo fewnama hen lortgal gal jataama gal fewnama nelda dum bufti wala ari ha do bufti na pamirda ay lagdinde no wadi ngan ay ko ton gollate ton lortoto on insha Allahu rabbi ma Allah hisnu dum si Allahu lamde jabi yitere nyaamata dum demgal nyaamata dum pejeni nyaamata dum dum ko lordi bandu hala ndedo horde ne ndedo horde kanyum ko woni hen ko dum woni ay dum kam dum woni do ko lekki mbiiteki bani e lekki mbiiteki golloji dum fof ko ledde daneje tan ma sha Allah ngoni do hene hen wadi ledde de gannandaani ko de pour jawdi o rendi kono hene hen wadi ko gannandaani ko kudum tawi neddo o jongoto won ko fa e kaytaaji wala gede mbaadi non hidum fof ma dum web dum insha Allah rabbi mbawma mi halan dal ko dum kudum chondini gannandaani kudum lekki laamu kudum lekki dal donga ko si neddo danyeki insha Allah rabbi so loti maki ko dow rek feggata sabaki heki woni kiki nanda hebi bi'a bani non ko dum arab lekki ki fulbe ha joni min cikumi ko fulbe ko ton be jetti inende bani adama bani muhammad bani israila ko dum lekki boyki ki nanata fulbe hebi bi'a ki woni dabiraaki gayi danyiraaki nyalbi ki seren be sappo dido lotibe goni ko be goni ko lambe sappo dido lotibe goni ko be goni ko ki cierno abu job lototo jella ko ben goni ko ki woni bani si tawi ki liggiramo nino ki futi liggore neddo o si tegi ki yitere hay ma war ko wakli nyam e nder gurdam mum mi wiani non si loti maki a cierno yewtame won ko e woddoyde do e pindi tv cierno si ko wona dum ko dido dum naaji yimbe jalti ko e cadele dawgol hono politique mbele galleji mon di kewan sabo on ko nder ladde ga koddon otoji kewani ga alde yidade laamu mbele won ko jogi don hen alhamdulillah ko fati bangal laamu hene hen wadi ko gannandani ko kudum khalwaji ligge kurus hene hen wadi non ko gannandani kadi kudum ledde no galdire e nguru wandu goto fof na andi wandu kanko ko dow tan woni dum alhamdulillah won hen be min gollandiri hay si tawi min kalata inde won hen be min gollandiri Allah okki amin resultat tawno kadi neddo kala ko wadi si woni ko Allah wela dum non men hen jitti Allah kadi non mi halani no mi en jangina holno batta ha sa gollandire neddo o tege yitere sabu ijaba sa ala dum ala haydiga minen non hene hen jeya ko gannandani ko min badana dum gelle mi enni poti kadi min ne a hen min mawni hen dum fof non idi hen ko neddo ko gollata ko yo nundo hen kono kadi yo gongdo hen hene hen jeya bismillah duwa jan jamme jan yo Allah wada kilki barki bismillah dani mano susi mano danyal fof ko jawgal buri dum ko dum liggiyaji di gannandani so tawi di liggama neno di poti liggore den ledde a din kurusaji woni khalwa o waha dum wondi ko dum ko foti wondo fof insha Allah rabbi on ma Allah okku amen hen woni politique non alhamdulillah politique o yawti e jam kono non min ko mbimi ko tan yimbam mbimi ganyido ala hen ganyadi tigi kam dum woni resultataji mujji on bo gandandani kon ko yimbe kolino dum wadi resultataji mujji ko dum woni ganyadi dum non ko dum ardaade tan sa ardima non hani fade e resultat dum non wadde hen nyaagono ben be gandan kam en dillatno hen kama ben kolido be kon ko ben koloribe ko Allah wata diga firte hen to bangi jangde onon on taw jangde en jabdon jangude e galleji mon jokko don jangde bangi goldo mbele sukaabe mon ina dewi do dewdon do walla ala e had andi tan adun on yaari ni nela do sallallahu alaihi wasallam wi ina
yo on ba neena aduna way kono non kala ko boni aduna yo on dum dent dum non do firti ka hande jangdende do dum tolni hande aduna o neddo si jangani hina wayi ustu ko heewi ko heewi ko heewi ko fotno won wallo hina wayi majju e bangi dum non dum hadata mamin purmu bisngo amen e gande mawbe he kono non hadata kadi mamin be e nanu eklaaji be janga sabu dum takata dum hadata be punkte dum hadata kadi dum takata jango e jam be mbaawu joga avenir mojjo ko dum kadi takata kala ko beeda be mbaawu andu hono be barrat dum organiser na pamirtani dum non alhamdulillah min hen jitti Allah sabu minen min tawi ko ledde e jati e fof lotle kono non hadani demin puti dabbo di gandal min jahi min dabbo yi gandal min garti min jahi lesdele afrique min jahi kadi alhamdulillah e mawbe men do mawbe senegal no wadi hen be gandane no jewtirda dum won hen be gandane birnima kono hen wadi be gandane alhamdulillah hebe nguri ha do kalde ten hen wadi mawbe be gandane bindo wodbe hen wadi mo gandane dani temadiri dubi dewdi hene hebi ko gandane ko alquran wi ko fawqa zil fawqa kulli zil min alim kala ko ganduda tan won cebdu mako do jojo kala min jaha don wada ko beedi amen dum non men dum jettir Allah ko mojji alhamdulillah ko dum besdare tan min ji hen kono nina kaldirda dal yimbe yobbe punku gandal gal surtout be mbaasa gal fituru be mbaasa gal wadda mere tan sabbe neddo o kon ku cikkita ko yimbe do woni mission ma do lesdi ya wad feri cellina dum cianu gilanane sambanda mbiyami ko djuma di ko ko ngas kono alay sago hade men surtout men dokuma kongol faade almube ma e yimbe ma mawbe hellifaabe rewbe wabbe be meeda yide ma nanobe ma holibe ma ina itta jawdi mumen e selluji mumen ina tottuma hol kongol pantay ma men yitta Allah ko mujji abu dum meda jula inelaado sallallahu alayhi wa sallam holari hina nisi neddo o si tawi a holama dum a rondama dongal nisgal kone hen en nyaago Allah kon ko Allah menni en woni ijaba yo Allah nyibno dum meda yitta Allah ko mujji hina heewi be gandanda non men gollandir be beta ka min gollandir e heewbe min badini min battini kon alhamdulillah simin gollandiri tan e dir dabbo mamin dañi resulta dum non kono kaldiran mami tan neddo o ko Allah ijaba woni koy jungo Allah wonani jungo neddo kono neddo sa immima haa gollandira maccube Allah be ma jogoda ko tiidi ma darada kadi de tiidi dum sawari dum rek inshallah rabbi ma Allah wadan ma tawfiq si arti non e wallu be be gandani min gollandir min be yetta meda be nyaagano Allah kon ko gandandani ko hebe jidi dum toujours yalli o ko Allah o ko be ko sebi jortaji mabbe sabo holari hina nisi yi bien ko be pindi tv on pami hande jaltugol men ciagal ndedo ladde ne jidon jidon dido nokuji aada fina tawale de men hanki do ganduda sernabe men andube men hanki ina natan no ngam nyaayde e waqtuji mumen e sahaaji mumen do nangi tolni do koode tolni ngam salade yaware haptade basal ko fulbe gandano ko ngarten do e nda galle dende men cerno si mbadden makko ndedo yewta ko dum no men gadda non hande e nyalama hande o en jetti aw mo ganda ko Samba Diop to bangue caméra o wondude min Malik Umar Ali ko do ka tan ha lawo gongol so Allahu lamdo jabi